ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takko sana yoni to samba kucca to lugue ñalbi to ñawle mbaygu hamdalahi pom kon wattu yoni hato gurel bowe gurel ali bijankoto sinthiou mama sisé kon wattu yoni ha to ala bugu e to bagadaji yero boyeno jeeya gardidi kabruji men coftal balli taw ko dem ngal pular man fuɗɗoro toon to dowlaji européen ha toon to leydi angleterre haalanke ko fati premier league mbo leydi angleterre ñalngu jeeɗo ɓijo nden noon potide koye kikiɗe e cankinɗe timmi yuɓine toon to leydi angleterre to leydi espagne man haala ko fati la ligue santander mbo leydi espagne taw koye ñalngu jeetaɓijo ɗen noon potidene kay koye kikiɗe e cankinɗe timmi yuɓine toon to leydi espagne to série a mbo leydi italie ñalngu jeego ɓiɗe noon potidde jokkino yuɓinede kikiɗe e cankin potital uddungal ñalngu jeego ɓiƴƴo yuɓɓinama toon to leydi italie toon to leydi italie oɗo san kay yoga e potide kay no fetta taw ko potide dirnanoɗo guila e ñalngu tata ɓiƴƴo toon to série a mbo leydi italie toon to ligue des champion européenne ma en hetto amadou badi hodere pular ko fati e ñalngu tata ɓiƴe caggal kayne ɗen ɗon potide fuɗɗa yuɓnede kikiɗe hankin e kikiɗe hande made jokku toon to dowlaji europe musidɓe teddugo to goɗɗe joni joni jaynoɗen jaam ñalle moon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma ko jeslare nayyi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular ene mbirɗen e gardidi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to premier league mbo leydi angleterre haalen kay ko fati e ñalngu jeeɗo ɓijo ɗen ɗon potiɗe jokkino yuɓinede kikiɗe ha cankin toon to leydi angleterre caggal kay nde fulam jaɓɓino west brom albion ngal ɗon pottal noon ko fulam kañum tigui wattidi kay folde ɓen ɗon wiyeteɓe west brom albion baluji ɗiɗi wondude ndi kay kikiɗe he cankino uddino kay ñalngu jeeɗo ɓijo toon to premier league mbo leydi angleterre laaɓi kay ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe leeds united kañum tigui jaɓɓino leicester city ngal ɗon pottal noon ko leicester city kañum tigui fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe leeds united balluji nayyi wondude baliyel gotel sen immima toon to premier league mbo leydi angleterre ene mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular yaten ko toon to la ligue santander mbo leydi espagne ñalngu jeeto ɓijo koye kikiɗe he cankin ɗen ɗon potitine kay ɗe timmi yuɓinede hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe villarreal kañum tigui jaɓɓino kay real valladolid ngal ɗon pottal noon ko villarreal kañum tigui fooli kay real valladolid balluji ɗiɗi wondude ndiga toon to série a mbo leydi italie ñalngu jeego ɓijo koye kikiɗe he cankinɗen ɗon potitne kay ɗe timmi yuɓɓinede toon to leydi italie hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Elias Verona kañum tigui jaɓɓino Benevento ngal ɗon pottal noon ko Elias Verona kañum tigui fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Benevento baluji tati wondude baliyel gotel toon to série a mbo leydi italie noon hedoɗen e kikiɗe hande oɗo sanga to halten ɗo potital gotal no yuɓɓinede toon to série a mbo leydi italie hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Genova kañum tigui jaɓɓi kay FC Torino ngal ɗon pottal noon ko dirnanongal guila e ñalngu tata ɓijo kono noon oɗo sanga hingal yaare kay hojomaji 51 toon to leydi italie kono noon ko FC Torino kañum tigui fawi taw e dow Genova baluji ɗiɗi wondude ndiga sen imima toon to série a mbo leydi italie en mbirren gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular faɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi allemand haalen kay ko fate ñalngu jeego ɓijo e kikiɗe cankin uddi ɗen ɗon potidi ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Hoffenheim kañum tigui jaɓɓino Union Berlin ngal ɗum pottal ne kay ko Union Berlin kañum tigui fooli kay Hoffenheim ha e dinguiral mum balluji tati wondude baliyel gotel sen immima toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pular faɗen ko toon to leydi Portugal haalen kay ko fati e premier league mbo leydi Portugal ñalngu jeego ɓijo e kikiɗe heccankin ɗen ɗon potidine kay ɗe jokkino yuɓɓinede hakkude Sporting Braga kañum tigui jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Famalicão ngal ɗum pottal ne kay ko Sporting Braga kañum tigui fooli Famalicão baliyel gotel wondude ndiga udduno noon ñalngu jeego ɓijo toon to premier league mbo leydi Portugal ha laaɓi kay e kikiɗe heccankin ko hakkude kay Boa Vista kañum tigui jaɓɓino Benfica Lisbonne ngal ɗon pottal noon ngal waɗi bettere ɗum noon ko caggal tan de ɓen ɗon wiyeteɓe Boa Vista fawi kay e dow Benfica mbo Lisbonne baluji tati wondude ndiga sen immima ko fati e championnat luji ene mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular heɗoɗen ko toon to dowlaji Europe haalen kay ko fati e ligue des champions européenne taw koye ñalngu tata ɓi ɗen ɗon potide e kikiɗe hankin ɗe jokkino yuɓɓine toon to dowlaji Europe yatten hen ko Amadou Badi hodere pular kanko tigui waɗanta en cimtol ɗen ɗon potino yaara toon to dowlaji Europe e kikiɗe hanki ceerno Amadou Ba jaam ñallema yawur Seydi Diallo guiɗo Pular jaam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayawo weltare TV toon to ayawo meɗen YouTube ceerno Oumar Diallo ko noon tigui kalten koye ligue des champions européenne jokkino kikiɗe hankita ko ñalngu tataɓijo
woni potiteɗe jokkino kikiɗe hanki hakkude Shakhtar Donetsk kamen jaɓɓino Borussia Mönchengladbach ko Borussia Mönchengladbach noon jekkiɓe ko loggi jeego wondude ndiga toon to Ukraine hen paami kay oɗo kippumo Allemagne waɗi tigui potital payodingal toon to leydi Ukraine kikiɗe hanki Lokomotiv mo Moscow kamen tigui jaɓɓino Atlético de Madrid mo João Félix ko Atlético noon ko ɗekki gotel e gotel ɓe kempiniri toon Thierno Oumar Diallo siftinde noon o biteɗo Luis Alberto Suarez kam tigui heekiɗe hanki heɓani tigui loggol ɗum noon saabima duuɓi 5 hakkude mum toon to caggal galle kam heɓani markude toon to Ligue des Champions européen siftinde kam ɗi loggiɗi logganno fof ko toon to tako tawaɓe wona yaltuɓe ha joni noon Man City mo Pep Guardiola kamen jaɓɓino Olympique de Piraeus mo toon to Inter Stadium ko City fooli Olympique loggi tati wondude e ndiga o Porto ko kam tigui jaɓɓino kippumo Olympique de Marseille mo leydi français ko o Porto noon fooli Marseille ta ko loggi tati wondude e loggi tati wondude e ndiga toon to dingiral ngal o Porto Thierno Oumar Diallo ha joni noon Atlanta mo Bergamo toon to dingiral ngal Atlantico Azzurri toon to leydi Italie ko Allah ta jaɓɓino Liverpool mo Sadio Mané kono noon ko Liverpool jekkiɓe ta ko loggi 5 wondude e ndiga heɗin loggi 5 noon ɓiɓɓe Afrique ɓen hakkude Sadio Mané e oɗo biteɗo Mohamed Salah keeɓi hen markude loggel goto foof gotel oɗo biteɗo noon jeego jotata ko international portugais mboɓe guitti lewru maydu toon to toon to Wolverhampton kam tigui o saaha watta potite payodinɗe toon to Liverpool caggal markude loggi tati kikiɗe hanki Midland kamen jaɓɓino Ajax Amsterdam ko Ajax fooli ɓe loggi 2 e gotel Salzburg Red Bull kamen jaɓɓino Bayern de Munich ko Bayern noon waɗi ko wowi wadde ko caggal folde ɓe loggi jeego wondude he loggi 2 Thierno Oumar Diallo siftinde noon kippuji ɗi Allemagne ɗiɗi hanki kam ɓe keeɓi tigui e gaɗɗen ɗon potite mumen loggi 12 caggal hakkude Bayern e Borussia Mönchengladbach goto foof ko loggi jeego fooli kippumo Real Madrid kamen tigui jaɓɓino Inter de Milan toon to dingiral ngal Valdebebas ko Real Madrid noon fooli oɗo kippu biteɗo Inter ta ko loggi tati wondude e loggi 2 toon to dingiral ngal Valdebebas Thierno Oumar Diallo siftinde noon o biteɗo Sergio Ramos kikiɗe hanki heeɓi tigui markude loggol muɗum ta ko numéro 100 toon to Real Madrid guili ari toon to leydi toon to kippumo merengue guiɗo pular ha joni toon to Ligue des Champions européen keddotoɗen kalen tigui oɗo biteɗo Ter Stegen eɗen gandi kam ko kikiɗe hano ɓe poti he wadde potital mumen toon to football club Barcelona wadde men kam Ter Stegen naati tigui e liste mo Ronald Koeman no hannirta ni caggal joɗade ɗum lebbi 2 e balɗe 18 fettani toon to football club Barcelona caggal nde o prino guiɗo pular toon to Ligue des Champions européen ko ɗum wonno ko ɓuuri tengtu ko musidɗo mon Amadou Ba mo Weltare TV. Amadou Ba di hewdere pular mbo Weltare TV men certane maɗa ha hande ko toon tigui hedduɗe ko noon tigui kiɗo pular ha joni kabaruji coftal ɓalli e ɗemgal pular kalten ko oɗo biteɗo Diego Armando Maradona en gandi kam si en mbi Diego Armando Maradona kam dendagal yeɓiyankoɓe hettotoɓe football ɓe gandi tigui hombo woni on Diego Armando Maradona noon ko ɓiɗɗo leydi Argentine dowluɗo toon to football mondial caggal kam eɗen gandi fetti e club aji ɓurɗi mantino toon to dunde Europe kadi fetti toon to toon to coupe du monde kadi heeɓi ɗum ko wiite ballon d'or ta ko toon to dunde Europe Thierno Oumar Diallo Diego Armando Maradona noon ko aljuma jawtuɗo ɗo o 30 lewru ndu gonɗen ndu woni 30 lewru sappaɓuru ko oɗo biteɗo Diego Maradona heeɓi tigui waɗi manditare mum duuɓi 60 kono noon o saaha mbo kalten Diego Armando Maradona ko woni tigui e Moussa musɗo caggal kam eɗen gandi koye entri toon to clinique Oliveira toon to Buenos Aires toon to Argentine ɗum noon oɗo saaha ko toon woni caggal kam nde waɗi opére muɗum yoga noon e docteur nden e cellal oɗo biteɗo Maradona noon holliri o saaha kam Diego Armando Maradona i tigui heɓta cellal muɗum no hannirta ni haysi tawi kam kol huuli mbaɗino caggal kam nde ambulance ji ƴefti ɗum nabde ɗum toon to clinique mo Oliveira toon to Buenos Aires mo leydi Argentine ɗum noon saabima ha Lionel André Messi windi toon to hello mum Twitter wadde kam wiide Diego Armando Maradona cellal jawgal miɗen jiiɗi yitudema ta ko ko ɓuuri yawta haɗa selli aɗa hiisi min e dendagal musidal am fof miɗen paadi cellal maɗa ko ɓuuri yawde e yaccade guiɗo pular enen en mbi Diego Armando Maradona cellal jawgal e tigui wondude e fartange
ko ɗum woni ko ɓuri tengtu e kabaruji jeego almanno mardona ko musidɗo mon Amadou Ba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema. Amadou Badi hodere pular mbo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma ha hande ko toon to dowlaji Europe heddoɗen ñalngu tataɓiji toon to ligue des champions européenne ma potite muɗum jokku e kikiɗe hande ɗo tan e hojomaji seeɗa toon to leydi Russie hakkude kay Zenit Saint Pétersbourg kañum tigui jaɓɓoto kay Lazio mbo Rome ngal ɗon pottal ngal fuɗɗoto kay ko sanga wattuji 17 fawɗi hojomaji 50 e wonande kay toon to eruji Europe sanga wattuji 17 fawɗi hojomaji 55 ko on watta tan Istanbul jaɓɓoto kay Manchester United toon to leydi Turki ngal ɗon pottal ne kay on ɗon sanga kay ngal fettata sanga wattuji 17 fawɗi hojomaji 55 wonande kay eruji Europe so non ha wattuji 21 yoni maɗen ɗon potite jokku hakkude kay FC Barcelone kañum tigui jaɓɓoto Dynamo Kiev kono watta tan ɓen ɗon wiyeteɓe Ferencvaros jaɓɓoto Juventus mo Cristiano Ronaldo ko Bruges mo Krépin Diatta kañum tigui jaɓɓoto kay Borussia Dortmund mo Eric Alad toon to leydi Belgique toon to Ligue des champions européenne heddoɗen ɗen ɗon potino maɗe jokku kay sanga wattuji 21 hakkude RB Leipzig kañum tigui jaɓɓoto Paris Saint-Germain mo Kylian Mbappé e wondude kay Neymar Junior kono watta tan FC Séville jaɓɓoto kay FK Krasnodar ko on ɗon wattu Chelsea jaɓɓoto kay Stade Rennes mo Mbayñan toon to leydi Angleterre kabaruji men e coftal balle taw ko ɗemgal pular toon to dowlaji Europe noon e kikiɗe hannde ɗen fonno jokkude ko fati kay Europa League caggal kay ñalngu tataɓijo koye kikiɗe janggo ɗen ɗon potitde ɗe fuɗɗita yuɓɓinede ko noon ma en artu e majƴi taw koye kabaruji meɗen faaɗi e kikiɗe janggo so hawri e welede Allah. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum tigui woni ko merena noon kabaruji men coftal balle taw ko ɗemgal pular e kikiɗe hande o ko fati jencude ñalngu tataɓi toon to Ligue des champions européenne taw koye potite yuɓɓinade kikiɗe hankkinen hettike Amadou Badi hodere pular ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Oumar Demir Diallo aadi amen e moɗon ko fati e kabaruji men coftal balle taw ko ɗemgal pular koye kikiɗe janggo so hawri e welede Allah ɗum noon ɗo e nden yo jaam Allah jogo amen jogo on jogo dendagal ɓiɓɓe julɓe kala